Kuuɗe Lilaaɓe Suura 12 aya 1 yaaki 15. No Bulus yahiri Urshalima. Nde min candi e maɓɓe, min natti komiwal, min jahi leydi Kos. Nde weeti, min jahi leydi Rodos. Daga ton min jahi gariiri Fatira. Ɗon min tawi komiwal jahayngal leydi Finikiya. Sey min nattingal, min dilli. Min kayni leydi gondi caka ndiyam, bi'etendi Sayifurus. Min tokki fombina mayri. Min ummani leydi Siriya. Min jotti gariiri Taya. Ton to ɗum jippinanta komiwal amin doyle. Min tawi tokkuɓe Yeesu ton. Min jooɗodi e maɓɓe balɗe 7. Nder bawɗe Ruuhu Allah, ɓe mbi'i Bulus to yaha Urshalima. Amma nde yontore nden heeŋi, min co'ii to komiwal. Ɓe fuu ɓe ɗofti min, kamɓe e rewɓe maɓɓe, e ɓikkoy maɓɓe, haa min burtii gariiri. Min dicci daande maayo, min gaɗi do'aare. Nde min cendiri, minon min natti komiwal, kamɓe bo ɓe co'ii gure maɓɓe. Min ali gariiri Taya, min dilli nder komiwal ngal, min jotti gariiri to Lemayis. Min tawi tokkuɓe Yeesu ton, min mbaali to maɓɓe walde wo'oyre. Nde fini min ali ɗon, min jahi gariiri Kaysariya. Min natti wuro Filibus gaajinoo habaru belɗum. Min jippi to maako. Kanko o gooto nder ɓen ɗon 7 ɓe ɗum suɓi, ngam kuwana tokkuɓe Yeesu. E mo woodi ɓiɓɓe rewɓe 4, ɓe te'aaka, gaɗooɓe annabaaku. Gaɗa min jooɗake to maɓɓe balɗe seɗɗa, goɗɗo annabiijo bi'eteeɗo Agabus wari daga leydi Yahuudiya, wari to amin. O hocci taadorde Bulus, o haɓɓi juuɗe maako e koyɗe maako. O wi'i, Ruuhu Allah wi'i, ni Yahudanko'en wonɓe Urshalima kaɓɓirta joomu taadorde nde'e, ɓe ngaɗa mo nder juuɗe yimɓe naa Yahudanko'en. Nde min nani ko o wi'i, minon e wonɓe ɗon fuu, min tori Bulus to yaha Urshalima. Bulus nooti, wi'imin, ale bojji, to on ngewanam ɓernde. Emi sirii naa mi haɓɓe tan, amma haa mi maaya ton Urshalima, ngam inde Yeesu Joomiraawo. Nde min anditi min baawata waylutuki nyumo maako, min de'iti, min bi'i, Joomiraawo waɗa no yiɗi. Gaɗa min gaɗi balɗe seɗɗa ton, min cirii yaaki Urshalima. Woɓɓe nder tokkuɓe Yeesu daga Kaysariya ɗofti min, ɓe njaari min wuro goɗɗo neɗɗo bi'eteeɗo Manason, ƴiwoyɗo Sayifurus. Kanko o gooto nder tokkuɓe Yeesu arande'en, mo min jippi to wuro muɗum. Daga suurawol ngo'ol, waato suura 21 yaaki suuraaji ɗi yeeso, en nanay habaru no Bulus yottori Urshalima e iri torraaji ɗi o yari. Nder aayaaje ɗe janguɗen nder suurawol ngo'ol, en nani Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum njaali leyɗe e gariije feere-feere ko ɓe njotto Urshalima. Aaya 1 yaaki 9 wi'i, nde min candi e maɓɓe, min natti komiwal, min jahi leydi Kos. Nde weeti, min jahi leydi Rodos. Daga ton min jahi gariiri Fatira. Ɗon min tawi komiwal jahayngal leydi Finikiya. Sey min nattingal, min dilli. Min kayni leydi gondi caka ndiyam, bi'eteendi Sayifurus. Min tokki fombina mayri. Min ummani leydi Siriya. Min jotti gariiri Taya. Ton to ɗum jippinanta komiwal amin doyle. Min tawi tokkuɓe Yeesu ton. Min jooɗodi e maɓɓe balɗe 7. Nder bawɗe Ruuhu Allah, ɓe mbi'i Bulus to yaha Urshalima. Amma nde yontore nden heeŋi, min co'ii to komiwal. Ɓe fuu ɓe ɗofti min, kamɓe e rewɓe maɓɓe, e ɓikkoy maɓɓe, haa min burtii gariiri. Min dicci daande maayo, min gaɗi do'aare. Nde min cendiri, minon min natti komiwal, kamɓe bo ɓe co'ii gure maɓɓe. En nani daga gariiri Militus, Bulus en natti komiwal yaaki gariiri Kos. Daga Kos yaaki Rodos. Daga Rodos sey Fatira. Daga Fatira ɓe natti komiwal jahayngal Finikiya. Diga ton ɓe ummani leydi Siriya. Nden ɓe jippi to gariiri Taya. En nani to gariiri Taya ɓe tawi tokkuɓe Annabi Isaa ton. Ɓe njooɗodi e maɓɓe balɗe 7, waato ɓe ngaɗi yontore go'o maɓɓe. Nder bawɗe Ruuhu Allah, yimɓe ɓen gi'i iri fuu torraaji ɗi Bulus torroto nder Urshalima. Sey ɓe njurminani Bulus,
gam torra ka o yarata. Ɓe mbimo to o yaha Urshalima, amma Bulus jaɓaayi. En nani nde yontore nden yalti, Bulus en nangi laawol mu'en, sey yimɓe ɓen e ɓikkoy mu'en fuu ɗofti Bulus en. Nde ɓe ngari daande maayo, sey ɓe ndicci ɓe ngaɗi do'aare, gam Allah reena Bulus en yaaraɓe Urshalima jam. Aya 7:1. Min ali gariiri Taya, min dilli nder komiwal ngal, min jotti gariiri to Lemayis. Min tawi tokkuɓe Yeesu ton, min mbaali to maɓɓe walde wo'oyre. Nde fini min ali ɗon, min jahi gariiri Kaisariya. Min natti wuro Filibus gaajinowo habaru belɗum. Min jippi to maako. Kanko o gooto nder ɓen ɗon joweeɗiɗo ɓe ɗum suɓi, gam kuwana tokkuɓe Yeesu. E mo woodi ɓiɓɓe rewɓe 4 ɓe te'aaka, gaɗooɓe annabaaku. Gaɗa min jooɗake to maɓɓe balɗe seɗɗa, goɗɗo annabiijo bi'eteeɗo Agabus wari daga leydi Yahuudiya, wari to amin. O hoccita dorde Bulus, o haɓɓi juuɗe maako e koyɗe maako. O wi'i, Ruuhu Allah wi'i, ni Yahudanko'en wonɓe Urshalima kaɓɓirta joomu taadorde nde'e, ɓe ngaɗa mo nder juuɗe yimɓe naa Yahudanko'en. Daga gariiri Taya, Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum natti komiwal yaaki gariiri to Lemayis. Ton ma ɓe toyi woɓɓe tokkuɓe Annabi Isa, ɓe mbaali walde go'o maɓɓe. Nde fini ɓe natti komiwal, ɓe njahi gariiri Kaisariya. Ɓe njippi to wuro goɗɗo gaajinowo habaru belɗum bi'eteeɗo Filibus. Filibus o go'oto nder yimɓe 7 ɓe ɗum suɓi gam kuwana tokkuɓe Yeesu to Urshalima. Mo nanɗen habaru muɗum nder suura 9 e suura 8. En nani ɗo Filibus e woodi ɓiɓɓe rewɓe 4 ɓe te'aaka, gaɗooɓe annabaaku. Carel ko Bulus e higoraaɓe muɗum ngoni nder gariiri Kaisariya to wuro Filibus, sey goɗɗo annabiijo bi'eteeɗo Agabus waroy daga leydi Yahuudiya, wari to maɓɓe to wuro Filibus. En nani sey o hoccita dorde Bulus, o haɓɓiri juuɗe maako e koyɗe maako. O wi'i, ni Ruuhu Allah Joomiraawo wi'i, Yahudanko'en ngaɗanta joomu taadorde nde to Urshalima, nden ɓe ngaɗamo to juuɗe yimɓe naa Yahudanko'en, waato sooji'en Rooma. Aya 12 yaaki 14 wi'i, nde min nani ko o wi'i, minon e wonɓe ɗon fuu, min tori Bulus to yaha Urshalima. Bulus nooti, wi'imin, ale bojji, to on gewanam ɓernde. Emi sirii naa mi haɓɓe tan, amma haa mi maaya ton Urshalima, gam inde Yeesu Joomiraawo. Nde min anditi min baawata waylutuki nyumo maako, min de'iti, min bi'i, Joomiraawo waɗa no yiɗi. En nani nde higoraaɓe yaadu Bulus e yimɓe gonɓe ɗon fuu nani non, sey ɓe ngaɗi ka bojji, e ɓe toro Bulus to yaha Urshalima. Amma Bulus wi'i, ale bojji, to on gewanam ɓernde. Emi sirii naa mi haɓɓe tan, amma haa mi maaya ton Urshalima, gam inde Yeesu Joomiraawo. En nani Bulus e sirii naa haɓɓeki tan, amma haa mayde, gam inde Yeesu Joomiraawo. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Isa, haani ekkitoɗen diga ngikku Bulus, ngarten ɓe sembe ɓerɗe e imaanu dow Annabi Isa. To en alu torra e bone, haɗa en waɗuki ko Allah yiɗi. Allah Joomiraawo sembiɗina imaanu meɗen dow Annabi Isa. Amin. Aya 15 yaaki 19. Gaɗa min gaɗi balɗe seɗɗa ton, min ciri yaaki Urshalima. Woɓɓe nder tokkuɓe Yeesu daga Kaisariya ɗofti min, ɓe njaari min wuro goɗɗo neɗɗo bi'eteeɗo Manason, ƴiwoyɗo Sayifrus. Kanko o gooto nder tokkuɓe Yeesu arande'en, mo min jippi to wuro muɗum. Gaɗa ɗum waali, sey Bulus e higoraaɓe yaadu muɗum sirii yaaki Urshalima. En nani woɓɓe nder tokkuɓe Annabi Isa wonɓe Kaisariya ɗofti ɓe njaari ɓe wuro Manason, ƴiwoyɗo gariiri Sayifrus. Gooto nder tokkuɓe Annabi Isa arande'en, ɓe njippi to maako.